ko ɓuure kam arremo nafi meran min ɓuri yawde e o kuɗa yo Allah wallam mi wasi yawde tampude moko heɓtade kam jonga ko min ɓuri mi yawde ɗum noon hankadi ɗo a wara ngardem ɗo mi accata mi joganan accude mi accani de iyo o suusa noppi mako nange hankadi mi dañi daaba no jaaritumi hayre nde wande monde ne nini Allah dena wande uddiro Allah dena wande uddiro iyo mi wala nan girdi ba nder wande nde pour ko nardi ko min kor go ɗiɗi tati Allah dena wani uddiro ijam ke ala tafi te hankadi wawa yaltoyde min kay komi jokkiɗo ngol kam mi jaɓɓata bettede jam wali tanu jam wali KIRIKO koli mbeɗe heppuno yiidema ay minne kay mi hulino hande wande nde waasa uddirade holno jogorɗa wadde so tawi nde uddoranoki mi asanno te mi naran mi jogitade nani julali babam mbeɗe andi ko min hokkunomoki tanu mbeɗa fam tembiɗiɗi mawnude sa mawni aɗiɗi wontude cukalel joni ka cukalel a wawi narde ɗo hay goto wawano narde yettirɗum Allah e ñande mawnuɗa wori yejjir kadi yettude Allah aɗa wawi hottide moɗo joni ala an kay deke wona hunde fof mbawɗa ala ko gandumi heewani tano holno karaba debbo village o waɗi ha nanni marode e nder ɓulde nde o nannanindi kayiri nanni hoore mayri ko ndi toksirndi wonno andi ɗumɗuno caggal duuɓi kewɗi ndi mawni ndi ɓeydi kadi ɗumɗude ko ni tan eyyo tano holko waɗi karaba ne ñaama yimɓe ɓe o songata ko mbiɗa ɗum ko sikkeji yimɓe wuro tan karaba waɗaniɓe ko boni yimɓe ɓe ne ɓeydo huldemo tan
omo ɓeydo jogade doole. Kanko de o meeɗa sohlirde ñamde yimɓe. O ɓuri yidde kay ko cakkunde safnande ha safi hono min e ma no jiɗirɗen ɗum ni. Wona kam waɗi wulgo ndiyam o meeɗa ñamde hay gorko goto. O ɓuri yidde ko paras jogoɗa wiide mo haydara waɗani te o añani hay goto. Ala o yiɗa sukaɓe, omo huti rewɓe, omo añi worɓe ete omo yiiɗi waddeɓe kala bonande. Yo ko saabi ɗum? Waɗi ɗum komo Muusa omo tampa jamma e ñalawma ko alda e foftere. Hol sababu? Waɗi ɗum ko giyal baɗengal tooke ene ñiɓa e keeci makko. Hol sababu? Ko gonga ma nde mbiyata hol sababu caggal kala jabtol. Kono sen ndewi hol sababu ma en jettoy nde aduna fuɗɗi. Ete mo rewma ma en ɓennuɗon taw en kalani haala karaba debbo bilejo ɓurɗo wonde haaju ma o. Moƴƴi hande garum tan ko namda ko fati e debbo bilejo holko haɗum ittude giyal ñiɓingal e makko ngal tampingal jamma e ñalawma. Hokkam keeci ma ero memde feɗen damdu. E tiiɗi weeɓani. ƴeew noon giyal ngal koko muri tigi rigi e keeci he ko mangal ɗofire ñii. Ko haɗum namda sehil mo ko ittamo. O ala sehil. Ayyo. Kono somo andi won gandude sirru giyal ngal en yiɗi ittude ɗum mo war ɗum. Hol sababu? So ɗofanam giyal ngal mo muusi ɗon no feewi e dow ɗon ko hakkille wawa jabde. Ne hedde e miijo makko raw muuse kiyo heɓno caggal nde worɓe hewɓe nangimo hawtiɗ ñiɓe makko goto giyal ngal ko ɗum wayi ala fof ko jarnimo kadi wurtude hono ɗum ene waɗi kadi sababu goɗɗo. Ko ngal ɗon giyal hokkimo ɓawa ko mbilewo. So ɗofanam giyal ngal o serata e gandal makko mbilewo. Ko ɗum waɗi ko galle makko tan woɗi o hokkata yimɓe keeci. Eyyo. Mami ittu giyal ngal e keeci karaba debbo bilejo hay simi mbeɗe maaya. Tano mi yiɗi lelade dow koyɗe ma. Sahaji mbartam ko daranto min gorta leñalamgol. Mbeɗa famdi no feewi te mbiɗa hula. Tano. Nam taniragelam. E hokkude ñawdar no kaɓormi e karaba debbo bilejo. Ala mbawko ma ko wasde wadde talki debbo bilejo wawi joom talki en. O ɓuri yawrude fof ko worɓe sikkoɓe ko ñawdiɓe natti jertade. Ala fof noon ko wawani foylol wandunoma ni. Joom hakkille kewɗo jertoton kala saaha jeyɗo hoore mum. KIRIKO ko min e ma gondi. Tano yen keɗidir jam. En jiidu jam taniragelam. kalifam dolnuɗo KIRIKO battima. ɗum noon yo kulle bomboje ɗe fof par yo mbattemo ko hakkille haɗema ko ɓennude to hayre haɗande to. O ardi ko banggue hayre haɗande nde
ko mbiɗa o ardi ko bange hayre haɗande nde holno waɗi hono belsidorɗon tan o heedi oto bange ngabbuɗemo mbaremo mi yetti yiide kirikou ɗawɓe kalifam dolnuɗo mi netti yiidemo ko mbiɗa kirikou majjiri kam ɗo karabadi village o ana woni kullon mon haydara ala ko mbawi wadde alay sago mi daña feere no yaltiri e nokku makko he eyyo hankadi an ko woni e nder ndu suudu ɗo hay goto meeɗanaare ko dumtiiɗo o yirakam ijam ɗo yala hayda ɗum ko ɗum farata wonde moftirde kañum o ko ɗum woni dombi cuɗaram amnotako Allah bonni kon kullon kol nafara ɗum de ko gaska ɗe kulle mawɗe nafara kaƴata e ngel gasguel barodi abou gujjo mbaram ijam ndeminda ko ɗum no tawi wawa doggirde o jogori ko heɓtade kuɗaɗo anan kada huywina ala ko gondumi sona fuyɓe pormi noon ko toppitade gueɗam e hey ma goɗɗo dow mbaɗa yanana kada yiyata KIRIKO anne ala kalifam ɗoftaɗo ɗum ko KIRIKO tan foti wadde gueɗe baaɗe ni kala lew yalti boowal noon o boora hankkadi noon o boora kirikou nana yalta e leydi hay omo rondi cakkaji kanŋe o tindimo to ladde to o darimo e less lekki omon asaɗon gaska o nanni en cakkaji kanŋe ɗi o yeehi moƴƴi ɗum ko adi fof ha heɓta cuɗaram ndi caggal ɗum noon mi toppito gueɗe o KIRIKO yaade nde fijiri ɗeɗo kulle hankkadi gasi kokke kam mbangu pasnagu gu so Allah jaaɓi joni gueɗe guel ɗo barguel gas hankkadi gueɗe makko gonta darol KIRIKO. minatti Moussa